o alhamdulillah caggal ɗum eɗen garti e deuxiéme épisode nde o wi o serta e maɓɓe ɓe kalnanimo ɗo Ngeloba woni ko kamɓe mofti Ngeloba makko walla ɓe gandi hoɗo Ngeloba woni. ɓe mbaddi ɗon ɓe cowi haɓe tampi a probléme maɓɓe hori reglu waɗi saare wotere ɓattindeno ɗon ɓe jeehi to joom saare to on mawɗo saare o ɓe calmini on salmitiɓe ɓe mbi kamɓe ko wadduɓe ɓe jiiɗi ko ñawɗoɓe. joom saare o wi ɓe bisimilla mon o bismiɓe rottuɓe suudu ɓe jooɗi o defaniɓe hirande o wari jawdi makko ɓe defanimo hirande ɓe kirti haɓe paari o noddiɓe o wiɓe holko woni probléme on holko aldi on. o wi pullo o heɓɓiti wi min komi majjiraɗo Ngeloba mi larti Ngeloba hedde saare ɗo fof mi yiyani ɗum mi naati e ladde he pour lartoyde Ngeloba mi hawri e ɓe tato to ladde to namnimi ɓe tawi ɓe jiyani Ngeloba mo goto e maɓɓe wi kam kana Ngeloba ko wumba mbimo eyi goɗɗo namni kam tawi laati ko tacki mbimo eyi goɗɗo namni kam tawi Ngeloba ko laƴoba mbimi eyi ɗen gueɗe tati fof ɗeɓe kaali nayi Ngeloba he ɓe garti kadi ɓe mbi ɓe jiyani Ngeloba ko ɗum woni probléme maɓɓe to Ngeloba bannati fof eɓe gandi wallata ko kamɓe mofti Ngeloba ɗum noon ko ɗum aldi min jinmi koɓe jaltina Ngeloba on heeɗi ko haala ko o wiɓe bisimilla moon jeehe durtoɗe to suudu to ha wiyatami ñaawa on janggi ñaawata heƴanɗo ɓe dotti ɓe mbaali to suudu to nde ɓe jotti to suudu to ɓe gaddana hirande ɓe kirti haɓe kaari ɓe gaddana ndiyam ɓe jaari haɓe ɗomɗiti ha lende foti ɓe paandi lelade e joom saare o wi walla jatigue maɓɓe walla poɗɗo oɓe o serdude ñawde o wi e maccuɗo makko goto yo ya daro he damal he yo daro he damal he guil o jamma he ha Allah wiyata ɓen tato wonɓe to nder woni wiyaɓe kamɓe jogui Ngeloba kala koɓe kaali ɗo ha Allah wiyata yo fewji o jagga ɗum so weeti o haalnamo ɗum won moggi e damal he naɓe heeɗo nde ha lende paandi ɓe gaari he lelade